الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، اتقوا الله تعالى واعبدوه وامتثلوا أوامره واجتنبوا نواهيه، واعلموا أنه تعالى قد حذرنا من الفتنة لما فيها من المتاعب والمسائب التي يعود ضررها على الفرد والمجتمع على حد سواء. وما الفتنة إلا المخالفة عن أمر الله تعالى. قال عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. وقد أشار رسول الله صلى الله عليه وسلم في أحاديث عدة تدل على ظهور الفتنة، فقد ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قوله: لا تقوم الساعة حتى يكبت العلم وتكسر الزلازل ويتقارب الزمان وتزهر الفتنة ويكسر الحرج وهو القتل حتى يكسر فيكم المال فيفي. فالفتنة لا تكون إلا من الأفعال السادرة من العباد كالمعصية والاعتداء على الخير وفعل المنكرات وخيرها. فلذا نجد الإسلام يحذر أتباعه من إيقاد نار الفتنة ويأمرهم بأخذ يد الظالم. قال تعالى: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. عباد الله، إن أسباب الفتنة كثيرة، منها التعصب القبلي أو الإقليمي، وهو مما نهى عنه الإسلام. وقد أجاب رسول الله صلى الله عليه وسلم حين سألته امرأة فقالت: يا رسول الله، أمن العصبية أن يحب الرجل قومه؟ قال: لا، ولكن من العصبية أن يعين الرجل قومه على الظلم. وهذا مما ابتلي بلدنا به مع أننا مسلمون. والرسول يقول: من فارق الجماعة وخرج من الطاعة فمات فميتته جاهلة، ومن خرج على أمتي بسيفه يضرب برها وفاجرها لا يحاسي مؤمنا لإيمانه ولا يفي لذي أحد بأحده فليس من أمتي. ومن قتل تحت راية أمتي يغضب للعصبية أو يقاتل للعصبية أو يدعو إلى العصبية فقتلته جاهلة. جاب الله تدوبة باو يتقول الله سبحانه وتعالى جولة نلاد ميدن صلى الله عليه وسلم وطنين فندو دومو دين يقولون الله ربين الله سبحانه وتعالى رفتو دين يميرو جمكو دين jogito den de wodito den kala ko haddi ande non kanko Allah subhanahu wa ta'ala o rentini en e ko wi'ete fitina sabu tampere e masibo wongo e fitina gon e ko tawata kadi lorda fitina on yilti tanto jama on yilti tano goto kala ka o woni dun don hay goto dadata tallal lake fitina on surtout si tawi heba ki darani be fi hadugol fitina on
kuwete non fitina do wadata sona sabulunda gol yamirore Allah subhanahu wa ta'ala tuma Allah yedda wo ko fitina wonata ko du wadi kanko Allah subhanahu wa ta'ala imo yewte en wi rente dey e lundagol yamiroje Allah den rene e lundagol yamiroje Allah wata hebu on fitina ma heba on lette musude nelaade meden sallallahu alaihi wasallam be jopi ke makuji mabbe hewdi ino tindina feñugol fitina ko du wadi no tabiti e maku mabbe kambe nelaadon sallallahu alaihi wasallam ko be maki wonde dargal gal darotaako ha gandangal jabite de dargal no daro haray gandangal jabitaama ko du woni gal tamam haray ko heddi hankadi ko jangugol karfe den wowla kono haray gandangal gal jenti se wattani fondo haray no hulbini wada taw ko konko nelaadu meden sallallahu alaihi wasallama jopani no e har ko do fewndi ibo tamondara ko wana jangede ko yondari ko na hurede kon si janga mahura ka haray ko duwete gandangal jewti sabu neddo si tawi tun ko andi Allah o hulay Allah mo huli Allah kongudi makko den kuude makko den hollay wonde o ko kulo Allah kono hande ko karfe wana jangede wawdo yewtere fewnde o ma bangina aya qur'an ko wi ma dum mako nelado ko wi haray ko on do woni gandon ala ka darede ko hon woni jikku makko ko honno o wade sare on dum don goto ala darede dum awak hala e gandal no sedi gandal e bawo hala ko mere ko gandangal andugol Allah gol woni gandal mo andi Allah ala ko hatta o hula Allah mo huli Allah ala ko hatta o wada wadeteedi o reeno kadi edi wada taakedi en torki Allah subhanahu wa ta'ala yo wade hulobe Allah ko kulol Allah tu wawata dandude neddo ko aduna do wo kala karaw ko du wadi be maaki darangal darota ko sona tumande gandangal tama ko wete kadi dillereji din duuda e aduna on ei ay ko woni febbida dum bay hande adnam fo woni e laral gotal hay goto tindintaake ko dum fewndi enon das yonji e giteli e hareji ko ne wadde adnam goto kala tindinteedo ala en foyde suti e kadi de dargal no daro haray jamaanu gum badondirani yimbe be fewndo do ni ko fettino rowani tumbo meden do no waani oti wasitay ko hanki dum wadi wala hitande wana oti wa lewru lewru du wana oti wa yontere yontere ne wana oti wa lere hakke ko tawat dum no yaawi dum do ko alalama ko nelaado sallallahu alaihi wasallam sappino ko kadara gol dargal dum wadata dum non musube julbe teddube tuma dum wadi o fitinaaji din duuda ko wete ko bittereji din mo kala ga woni dum tawa hino bitti hino fiidi hino biji hara ko warngo e warngo tun ko dum dum non en tini ko nelaade meden sallallahu alaihi wasallam sappani en ko tuma dum wadi o dum don non duuda kani kadi Allah jaribora jamaanu gum ka wattande hebugol jawule duudude o wi non fitina du wawata wonde sona imorde kuude yimbe ben ko golleji meden ni wadata fitina men mino wano yeddugol Allah e jaggitugol dimmo mum mana yana e goddo e hore toñe toñe den ko duwete jaggitere e wadugol pankareji piji di andanda horma ko masiboji baytu woni fewndo nyamugol ko nyamataake e yarugol ko yarataake pankareji din duuda haga tawata hundataake ko du wadi den tawi l'islam on dina meden ka wonde e mudum kan hino rentini enen jokkube dina kan dina l'islam e hubbugol ko wi'ete yite fitina himo yamiri kadi kanyu l'islam on
toño babe yo juude mabbe den joge wayamrun bi akzi yadi zalimi kala toño nayo akide toño den ko yo juude makko den joge ko do wadi Allah subhanahu wa ta'ala himo wi en hule Allah reno don e membingol fitina sabutuma fitina memmini wo accata memmindo e mo memminal dum hiden seedi dum Allah subhanahu wa ta'ala ko tiido do lettugol yeddudo mo sen daari masalan enen do hari uttani en lebbi ko yoni jeenay fo kameden do hino uddi alhamdulillah en torki Allah yo Allah artilan uttu on kala leedi meden do e wouti hari angal nyamak e wouti deedere kono daare de balde fejjure do memmi be fitino no gasara hay gote ben hawrak gaagiga hay si hawra ma ko zadani kono be memmi na fitina joma juude joma koyde ko ben don hawra e mu ma walla ben don kadi hawra ma e mu daren do wano mawbe nayebe e nawnube no waliga juudi ma yaltube no dukka ga yaati ma bobo hoy bamba koy ndare de gaze wonde natte kine mabbe ko honno be wata kon dum addi dum don ko sabu memmi gol fitina on en torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah akina e fitna ga leydi me wala leydi leydi uttudi leydi nundal leydi dimo be hettata hakke mum en torki Allah subhanahu wa ta'ala hayude ko sattani Allah ala hay hunde ko hoyane sona fodde ko Allah hoynani en torki Allah yo Allah newina en yaba Allah teddugo no jeya bay ko watta fitna kon din sababuji hino duudi kono no jeya e ko memminta fitna kadi ko ko wiyete asabiya jingol gorol ma jingol region dum kan wona ha fitina wada menen ko menen woni kari en ko menen woni iwdi kari en ma ko menen e kari en iwdi e region goddo jingirana otigi iwdi region ma iwdi gorol haysi tayi otigi ala e gonga dum kan wona ha fitina memmino dum no jeya e ko memminta fitina menen menen dum memmina fitina ko do wadi dum don no jeya ko l'islam on haddi neladon sallallahu alaihi wasallama jabino sonnaaju landi do be o wi enenu la no jeya e ko wete asabiya jingol de neddo yidata yimbe mum dum ko e jingol jeya neladon maki o way yidugol mumun dum wona e jingol jeya yidugol ade ma dum dum l'islam no yamiri mo be yo yidugo mum on ko na wata o tonyir goddo mo makko neladon sallallahu alaihi wasallama ko woni asabiya jingol ko tonyirgol goddo fi wanaama mako dum wana yidugol mo mum woni jingol tana o ala yiduma ma on teddinaamo hara toñal mo goddo jonnoy den geli dum don no jeya e ko ndi leedi meden jarri bora menen menen kari en kari en dum don hiden jarri bora dum en torki Allah yalla ittan en on fitna ga leedi men sindo yibbe ben faamino yubbe ben faamino diina mum kan fami ko dina ka yamiri e ko dina kan hadi a dum wonatano fi ko kari wanaamo mama jibinande wotere ma region goto dum wadatano ha fitina wada fo wonaino fottube fettube hunde wotere sabu harayno fop yida gonga on tambo gonga on jiunga fenane le kono si tawi ko jingol gori wona ma ko jingol iwdi wona ma ko jingol rejo wona wona gonga on jingante haray non yo andi si gonga jinganaka si tay ko gonga on jiunga o jinganaka dum ko fide na tuwanata kala non neddo wawdo non o yalti e doktare so mayi mayde makko den ko mayde jahiliya haray o mayi mayde jahiliya kala mayde tay ko dum woni finde makko e golle makko haray o mayi mayde jahiliya nelado sallallahu alaihi wasallam maki mo yalti gam mofte an o yalti di e kafa makko ma e finkari makko ma e kala jogam o jogi tay mo pira dum moddo e bondo o accirta gomdin don fi gomdinal makko gal o accirta goddo fi aadi accidir gon hakune mabbe be maki on don o jeyaka e mofte ande mo warama e leydun don yo andu hara o mayi mayde jahiliya wata mo immo jinga harano moni no jingana mo mum harano andi mo mum ko e fenande woni si o tigi ar mayde dum o mayi mayde jahiliya ko nelaade meden sallallahu alaihi wasallam akidum
si woni neddo ko noddo kadi awa arega ko enen tawa ko e fenande o woni noddo arega ko enen on on don kan nela don sallallahu alaihi wasallam be maki so mai haray ko maide jahiliya o mai wana e islam o mai aqulu qawli hadha wastaghfiru lillahi wa lakum fastaghfiru innahu wal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله لا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا عباد الله من أسباب الفتنة وكسرتها عدم التمسك بكتاب الله تعالى وسنة نبيه الكريم وقد أوصى رسول الله صلى الله عليه وسلم أمته في قوله تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تدلوا كتاب الله لأن ذلك مما يخرج الإنسان من الهداية إلى الخوايط وكذلك الحكم بالظلم بان يظلم صاحب الحق لصاحب الجاهل او لخني او لسلطان وهذا كله مما نهى الاسلام عنه في قوله تعالى ان الله يامركم ان تؤدوا الامانات الى اهلها واذا حكمتم بين الناس ان تحكموا بالعدل ان الله نئما يئذكم به ان الله كان سميعا بصيرا ومما يوغي الفتنه في المجتمع عدم رد المجرمين وايجاب المفسدين في الارض والله الذي هو ارحم الراحمين يقول في محكم تنزيله انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الارض فسادا ان يقتلوا او يسلبوا او تقطع ايديهم وارجلهم من خلاف او ينفى من الارض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الاخره عذاب اليم فهذه الايات ايات الشريفه ان دلت على شيء فانما تدل على عدم التهاون والتساهل مع المجرمين والمفسدين الذين يسعون في الارض فسادا وافسادا وقد اكد الرسول صلى الله عليه وسلم هذا المعنى في قوله انما هلك من كان قبلكم انهم كانوا يقيمون الحد على الودي ويتركون السرير والذي نفسي بيدي لو ان فاطمه قتلت فعلت ذلك لقطعت يدها عباد الله فهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يبين اسباب هلاك الامم السابقه لانهم لم يكونوا يعدلون في الحكم وتطبيقه بل كانوا يظلمون الناس والظلم من موجبات غضب الله تعالى وهو ظلمات يوم القيامة فاجتنبوه لعلكم ترحمون وننجى بالله تدبه نجيا اكو ونا تسبب فتنة في جبين وودي ونا تسبب فتنة kono no jeeya dun kadi wayde jogitaade deftere Allah subhanahu wa ta'ala e sunna no laa meden sallallahu alayhi wa sallam sabu ko alqur'an e sunna on holluma no wurirta hisaaga aduna do hisaaga diga laakhara wayde no jogitaade alqur'an e sunna defay o digo selde o uko e ko sunna tan jaba Allah teddu نلارو ميدن صلى الله عليه وسلم بيامري بماك مي اتياني اون سي تاوي اون جوغي تي كان دهو ده مي اتياري اون او ماجاتا دون نون كو هون كو دفتر الله دين دون نون دفتر الله دين كو ين جانغول ايتو دين فامن بورن كادي كو فامو دين كون وانا جانغا ويلنا اتيا دون هارا هورال كو القران وي كو جانغودا كو ويليو si a huran ko welnuda ko nafata jangu alqur'ana hino weli hura kadi ko alqur'ana wi ko haran weli acca ko de wiya accu wada ko de wiya wadu
hay sitay ko jangata ko wela sitay no selli ko dum do woni ko weli ko dum woni ko selli dum no wate wado alquran on gat loko je mede wade alquran on ta berde mede hoti o janga alquran o eto fama ko de yamiri ko ngo wada ko de hadi ko ngo acca ko wayde wadugol ko alquran yamiri acca ko alquran hadi ko dum woni nene di fitinaaji melade mede sallallahu alaihi wasallam ko dum be makani en wonde ko dum do be acci den sen jogete alquran e majjata wayde jogitaade alquran e sunna defay neddo yaltugol makko e pewal o yaha e bewre ko wano non kadi nyaawoje den nyaawirgol kadi toñe dum don kadi wada fitina mawdo nyaawirgol toñe wada fitina mawdo goddo woni dum be toñira jongonga on yettugol gonga on jondita goddo fihi mo mari jaahu ha wadugo dum do no jaay ko memmin ta fitina joni odo ko koho ma ko lando e bo himo bonni goddo nyaawo ben jetta nyaaworen den bay oda wala sabu ko kanko le mari gonga jetta nyaaworne joni tira goddo go bay on don ko jon jaahu ma joni tira nyaaworden bay himo mari jawdi ma joni tira nyaaworne bay himo ko lando kala nyaawirdo non yo andu so tuba lo jondita jong hakke on hakke makon o maraga tawo ya Allah alala ga o tulta yahugul ka Allah awa nyaawo je bonde den hido ngeli dun no heewi e leydi meden din no heewi e nyaawo je den miskin be ben ala gonga aldu be ben e lambe ben be mara fenande nyaawirdo no wo kala nyaawirdo yo andu kanko e Allah be habi dum wonay so mbokati ko fitna men min ligali sabu Allah ko gonga o wondimo o wondata fenande annon sa wondi e fenande mo acci do wondugol e ko wondinay ma e Allah kon amemini fitna amemminani hore ma kon kadi lette sattude dum do fof ko jil islam on had nyaawire ngonga woni ko ka peyngure woni ka woni wo yo oti so jonnama kongol yo nyaawu yo nyaawir gonga to nyaawir jeydigal to nyaawir weldigal to nyaawir nafa ma lora sabu Allah subhanahu wa ta'ala o wi'en inna la yamurukum an tu'addul amanati o yamiri en yen tottu holaaje de hola den halfina den den onon kadi nyaawobe on hola halfina don bay ko dun subi don e gande den on jangani dum on holama jonnite jong gonga gonga ton jonnitir goddo gonga fiji don jeydi ma fi mo nafion a'udhu billahi e genaade dum non ko wonde yewtere ko enen toli be do be fay goto en foko do won den hiden andi Allah haliji ne woni yarde yogay mun no wodi ko en anda kono yer ko anduden kon be tippude dum hiden andi nyaawoje den ko buri hewde kon wana jongonga wana jonnitere gonga dum non Allah kanyin no jonniti jongonga gonga ko so hettemo ga adna do e so hetto yamo yawmal qiyamah oyi kanko Allah subhanahu so nyaaway hakunde yebe anta ko bil adli nyaawire nun dal sabu Allah o yamiri en dun de o wajuri en sabu Allah kala ko goddo wi ma kala ko goddo wadi kanko Allah himo reeni himo andi goddo ko goddo suudoto hay goddo suudoto do Allah ala no jeya e ko wadata fitina hakunde jamaa waatude jogade bombe ben ga bondo jogetedo ti goddo woni bondo tumbo jamaa o accidama e bonki makko o hadataake wana fi o joge dum do kan no jeya ko memminta fitina e wayde lettirde bonnoɓe ɓen bonnere maɓɓe nde nangirgol gomɓe ɓen bonnere muɗum ɗen si ɗum accama tawi ɗum waɗatake yon andu nden nokkure ma e ndilleji ɓurtata saabu ko fitina tu waɗata Allah yiɗa fenande o yiɗa toñe hande goɗɗo yurmi ko Allah woni yurmino o kanko Allah subahanahu wa taala kanko tagi en kanko jeeyi en ko kanko woni ko yurminta e hakkude meɗen enen ko sariya o wi e wondir se wondiri sariya on joni en tawa en fof hiɗa yurmodir kono ne wana sariya mo Allah holli e wondir on wona on ɗo wonde wuurde wondiren on yon andu en ɓuɗɗinta fitna on ɓuttata ko ɗum waɗi Allah subahanahu wa taala himo yewti en kadi nokkugo o wi ko seede bonɗo ha naka accidede e hoore mum oɗa bonki o waɗa fitina fi hon ɗum fitina on diiɗay piiji ɗi jawle bona diina bona wonkiji kadi bona ɗum ɗon ko addata ɗum fof
ko wayde nyaabirde gonga wayde jogade bondo ka o jogetedo sabu hinoko Allah subhanahu wa ta'ala wayedi o wi ko woni joddi ben beno haba diina Allah kan haba nelado Allah on be yahaga leydi kadi be wada bononda ko hondum ben do wadete ko de be warete ma be fete ma juude mabbe den taje lutidire e koyden koyngal nyaamal e jungo nano dun don taje lutinde ma sona dum be riwe ka leydi dun do ko holli wonde ma ci goddo woni itto wonki yo wonki ma ko itte se goddo woni sakkotodo jatta jawle yimbe be ko yo nange jungo makko gon taje koyngal makko gal taje si tay yoti woni sakkotodo o warata o jattata ko no hulbina yimbe be on non ko yo nange o soke ko dum do seriew yo non de reen wombe warde yimbe be bewula sabu hay be joga ko nyallal balde didil ma lewru lebbi didil lebbi tati ara woti memi kayas ara no mo itti wonki mo Allah subhanahu wa ta'ala wi mo itti wonki ko yo wonki makko ki itti mo jatti goddo jawdi ko yo juude makko den taji joni si tay dum ala ka hurede kono si tay no bonnudo o jogete o ka bondo jogete dum bombe be nduda tan ko wayde accude bondo woni rawa mo mojjo e hore leddi ko dum wadi si tay bone didi no ala jeejude ala ripude dum non dum do woni ala ka hurede alqur'ana Allah hokkindini en kono dum goddo si woni itto wonki wata on acci ka hore leddi wonki makko ki itti si goddo woni jabbo jawle yimbe ben jatta yo juude makko den taji aw joni si tay jungo tajataake bay joni wana sharia ko qur'ana wi ko wana nyaawirede ko constitution wi kon ko dum wana nyaawirede aw constitution no wi mo wujji acci woni rano faaliya yo jatti yimbe ben o leydi o leydi dum awati yimbe badi constitution nyaawu do si badi dum do ko mo wadi dum do ko dum do mo wadi dum do ko dum do lotta hande kadi si wurata ma si wurata yo non to non ko bombe honto ko bombe ben joga ko ala si bondo nangama himo mari sabu ma mari ko nyame ko meme ga yas jono wala ko fala a dun non tino wadde leydi di buttata o non be wadobe dum yo be andu hibe mari wirtere hoynde kala khara elete musude o aya do si tawi no wodi ko aya on tindini haray o aya do ko tindini en ko wonde ta en hoynu yawi to den ronkude jogade bombe ben ka be jogete dum be bonne be wada fitina ga leydi yo be jogo ga bondo jogete dum nelaade meden sallallahu alaihi wasallam maaki ko yon andu ko halkuno adibe on ben kon ko hondum be wada no kambe si goddo wadi no bonnere tay hiddino duwa wade de hor makko si tay tum o tigi ko teddudo be accamo don si tay ko mo ala sabu ko lowdo be nyinna sariyam e hor makko ko dum wonno ko halki adibe ben lula don sallallahu alaihi wasallam maaki mi wondiri o allah dum wonkiya woni bawde mu sindo fatimatu biddan o wadi dum mi tajaynu juude makko de mi tajaynu jungo makko si fatimatu wadi ko allah hadi ko mi tajay juude makko dum non ko nela don sallallahu alaihi wasallam maaki ya balla teddube yen andu ko wonata sabu fitinaaji kon hino duudi no jeya ko halkuno adibe ben sabu kambe kadi hari be nunda ka nyaawo be applicata sariya mabbe be woni no tun hibe toonya yimbe ben anden non toonya dum ko waddinta tikkere Allah tay ndar do joni fi goddo toonyi o accama dum hare lanni fi bondo toony e bondo laawike hare lanni Allah no tikkani ga toonya wadete on jama mandi leedi ga toonya wadete Allah hare no tikkani dilleedi no tikkani yimbe dilleedi bayi wa huwa zulumatu yawmal qiyamah aw en andu gadi toonya den ko nibe nyande dargal woddi to den e toñe en torki Allah subhanahu wa ta'ala yalla dande toñude yalla dande kadi toñede yalla itten en toñe ga leydi men yo tabitina en nun dal ka leydi meden o fewna na en bege dal meden wombe salade fewude en torki Allah yalla walbe be fewa be wombe nyaamude dorogu nyaama ko ko wete sisa de ko buri bonde e dorogu ko tawata goddo so nyaami o mara nene o mara baba o mara dina o mara mo woni e torki Allah yalla yaltindu galeedi meede bon gayni bonnude gedalbe meede yoge mabbe e torki Allah yalla footing en footing gedalbe meede men den nawnaade feewube be yalla tabitin be peewal e torki Allah yalla buttina en ga meede yalla wadde fortube fepp be hore gonga mo Allah yidi yarli e torki Allah subhanahu wa ta'ala kanko woni wallo yalla walde en o dande en toñude e dande en toñede rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.